min ko Hali Balde ko min woni mo ganduɗa ko min lepta he inde jangguinoɓe cukalon tasokon e nder région mo Sédhiou min woni leɓoɗo he kawtal mumen Siwaɗi e hande noon min garno Sédhiou ko min mbanno grève de faim c'est-à-dire min mbi min ñamta min jarta saabu minen komin liggoroɓe jangguinoɓe cukalon tasokon ɗum e hikka yaha duuɓi sappo min ngala salaire mairie ji ɓannoɗo engagement pour ɓe joɓa minen ɓe joɓani minen ɓe jaltini hen responsabilité ji mumen autorité ji foof men mbaɗi interpellé kala autorité momin jeehi e dow men kalanmo probléme amen ɓe mbaɗani minen faale ɓe darani ɓe darani ɓe ɗangani pro haaju amen o haaju ɗum noon woni hunde nde ganduɗa ɗini metti minen muusi minen par ce que minen kala min jiiɗi ko développement Sénégal si a yii min ɓagi cukalon tasokon koye depuis duuɓi sappo miɗen liggoya komin jiɗno Sénégal yaha yeeso min jeehi noon min jiiɗi e autorité ji kewɗi mais min keɓani hay goto ɓanɗo minen en charge ɓanɗo pawtiɗo minen e dow golle amen ɗe min keɓani pawtiɗo hen ɗum noon woni ko metti minen hannde ha min gari Sédhiou min mbi o min ñamata min jerta hayso min maayi moƴƴi joni ko ɗum noon min mbaɗi grève o Allah waɗi honorable député Aliou Dembo ari Sédhiou joni mo ari mo tori minen ñaagoye noɓen teg noɓen muñ min gacca grève de faim ha mbo ɓaga haala ka mbo naftana ɗum kilifa leydi ndi o ɗum woni monsieur Macky Sall joni kanko honorable député ɓay min keeɓi he makko komin keɓani autorité ji Sédhiou min mbi awa min gokkam mbo ko mbo ñaagui minen min ballinat grève amen o min guittimo d'ordre grève amen o min jinno ɗum wadde ha yeeso min mbaɗat saabu makko minen bati temeɗɗiɗo e capantati e tato minen jangguinoɓe cukalon tasokon e nder minen jangguina meɗen e nder classe ji ha joni minen jangguina laamu Macky Sall no yurme minen mo walla minen min naɓe formation min mbaɗe intégré dans la fonction publique min nattine e fonction publique minen kadi komin jomaɓe famille ji meɗen komin rewɓe maraɓe worɓe ɓe ko jomaɓe rewɓe a dawat ñande foof ñande garta hay fus ko gokkirɗa galle yimɓe foof no darama ɓe ɗamini an ko he bolle puyɗe gonɗa ɗum na muusi minen par ce que min perdi duuɓi sappo he gurnam amen hoto joni min keɓan ɗo min ɗontini ɗo